min ya alhamdulillah rabbil alamin yeɓi en koɓe Naga TV wadde wawa yurdu o gasi machallah oɗo saaha wudre wasifa o wone taggede rabbil alamin gartugol ceerno men Khalif men ceerno Tidiane Ba dina ngal yurɓe kala rabbil alamin. alhamdulillah rabbil alamin machallah eɗen ɗo e juma mawko Kamadine Gounass machallah ceerno imin alhamdulillah alamin on fatude e galle machallah enen kala en mbi ceerno jom waali machallah. alhamdulillah rabbil alamin yeɓen koɓe Naga TV mbaɗi duuso machallah jehen joni Bowol to mbaɗen duuso garano garten mbatten duuso e nder duuso machallah alhamdulillah rabbil alamin idi ba alhamdulillah rabbil alamin yeɓi en koɓe Naga TV on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yawɗo ɓen ñalawma nasade woni alkamisa ene hawre sappo e jeetati lewru men juin woni korse hitaw ñaƴƴe nogas e jeegom ɗo e wuuro to Kamadine Gounass e juma mawko Kamadine Gounass eɗen kuccite galle ceerno alhamdulillah rabbil alamin yeɓi en koɓe Naga TV ko weltare ko ɓeydare tigui rigui alhamdulillah kala e saaha oɗo subaka law subaka ɓuuɓɗo machallah deeƴƴo celluɗo cellinowo alhamdulillah rabbil alamin yewen koɓe Naga TV bandiraɓe ɓe kala gari no moƴƴi gari e keewal gari kadi e peewal oɗo saaha duusto ceerno alhamdulillah rabbil alamin on saaha noon golɗe jokka ceerno ƴeɓuno marché dental men nder joma to ɓawa jokkude golle ɗe hano hannirta alhamdulillah rabbil alamin machallah min calmini bandiraɓe kala machallah mo ganduɗa kanko taggata wudere wasifa o en jetti en jarni dendagal julɓe kala alhamdulillah rabbil alamin yeɓen koɓe Naga TV eɗen gandi hande ko ɗiɗi haran ɗiɗi haran lewru men julɓe baba masiyel e garrumde alhamdulillah rabbil alamin kañum won ɗo ganduɗa hande ko ɗiɗi lewru men haran wiyama haran noon ko lewru julɓe min mbirten 31 décembre 2025 2026 ni en julɓe hitande men hesere ko ndeɗo woni harano hande ko ɗiɗi haran alhamdulillah rabbil alamin wadde eɗen gandi wadde ɓoyata jamma harano yimɓe karata ɓoyata ara ɗo e le 25 e nandi hen 26 nduɗo inchallah wonata jamma harano alhamdulillah rabbil alamin noon eɗen downo dendagal julɓe kala dendagal bandiraɓe kala ndelah ɓeydata jaam ɓeydata kisal ceerno siraji an machallah seydi an alhamdulillah rabbil alamin ceerno Tidiane ceerno din seydi Ba alhamdulillah rabbil alamin machallah ñagal dal ɓeydata cellal ɓeydata kisal ɓeyda yajede juutno gurdam ceerno meɗen e dendagal julɓe kala enen kala gurden hen barka Allah machallah alhamdulillah rabbil alamin dendagal ɗenyanko meɗen nde ɓeydata sutura ɓeyda kadi ndenka ɓeyda kadi yajede alhamdulillah rabbil alamin to gonira ɗin leyɗele Allah suuraɓe toon ɗa renaɓe toon ɓe daña tan ha heewa e gassirga e leyɗele meɗen naftore e hutere taw ene rewe e sunniraɓe Allah sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillah rabbil alamin
machallah no ceerno joni yalta joni oto feeña nani dande ceerno Barmo Thiarama Ndiaye so nani dande tan gana ceerno Fokiri arti alhamdulillah alamin machallah oto ari bah وحسبك من فوائده الإله سلامة شملنا ceerno Bassirou Thiam maire bah alhamdulillah alamin yewen ko Wenangue TV duusa e nder duusa gadano nani alhamdulillah alamin en duttoro e nder juma to ceerno Ibou Oumar Thiérno e dental inɗeɗe ndi joom haaji en alhamdulillah alamin juure ceerno men mawɗo kankone kadi duuse ha galle ceeɗe alhamdulillah alamin dusko ko woto non yewen ko Wenangue TV janniyankoɓe meɗen to mbaɗi wonde kala en mbi ceerno jaam waali e oɗo subaka moƴƴo malaɗo alhamdulillah alamin yewen ko Wenangue TV en jibbat hande seeɗa e bolero ndu bandiraɓe kadi ñammina guite e bolero ndu machallah alhamdulillah alamin on ji machallah on ji bolero ndu kayru won ɗo alhamdulillah alamin ƴetteren seet tan jen haɗen tardude eɗen no sahaji en tartat ha ɓe gummo juuroyade taw ko ga gonɗen alhamdulillah alamin machallah yewen ko Wenangue TV ay kalannoɓe ko alhamdulillah alamin machallah ceerno Ibou Oumar Thiam فلا بلي صلاة الفاتح لا بكفن الجيش فاتحة صلاة الفاتح
alamin. Masyaallah. Ceerno Ibou Mar Thiaw. Alhamdulillah, Ceerno Ibou Mar Thiaw. Di Jumat, alhamdulillah. Alhamdulillah min heɓen koɓe Naby TV beltanama tan ñagonama jaam machallah alhamdulillah alamin machallah no Ceerno Ibou Mar Thiaw. Ji dentangal ɗo dari Ceerno Ibou Mar Thiaw. Min Ceernari bolere ndu ciftere musidɗo men Mar Sohibou Sarr ɗon to Belisik alhamdulillah alamin. Inshallah. صلاة الفاتح. Ini bukan ibah. Alhamdulillah. Yewiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne on ñaganama jaam jetti julɓe kala jetti bandiraɓe kala alhamdulillah alamin on jii duɗal galle Ceerno machallah alhamdulillah alamin machallah jetti bandiraɓe en jetti julɓe kala machallah Ceerno Ibou Mar Thiaw dental seeto kala en gowden wiideni kala subaka jinnaɓe rewɓe gara sabbinde Ceerno jura ɗum kamɓe kadi holdirde haajuji mumen alhamdulillah alamin inchallah alhamdulillah alamin kala yomboɓe waynotoɓe hay waynotoɓe nan jaaha jilluji hay foof machallah hay joom haajuji en foof en gara kala subaka sabbinde Ceerno jura ten holdirde haajuji yeɓen koɓe Nangue TV en garde duuso ha ɗo nder galle Ceerno en dokkade bandiraɓe aadi tan kadi ha joom kadi so Allah lamɗo newni alhamdulillah alamin bandiraɓe seeɗaɓe musidɓe tedduɓe musidɗo moon Amadou Samba Lo ɗo e wuro Tittongo Madina Gounass alhamdulillah alamin so won jiiɗo hen kene ɓeydanen e nder golle ɗe gila to haalaka ha filmage foof nodda enen numéro men WhatsApp waɗen vocal walla nodda e 78 119 00 65 Fatiha salatul Fatiha alhamdulillah alamin. Amin. Amin.